Ville Air. eyi awusu billahi mina cheytan rajimi caggal nde jettuɗen Allah julɗen nelaɗo sallallahu alih w sallam en jetti nene e baba en jetti sehilaɓe yidɓe e bandiraɓe goto mon foof Polel Demba Law yetti on juuri on mani on manti on ha tente an Oumar Doro Koumi anni goppuɗo haaju mum hammu mum ari tawtorede oɗo ñalawma Oumar Doro Koumi min Polel Demba Law hande hayso maayi hande mi weltima par ce que mi dañi adunam ko cikkumi ɗum ɗo mi anda so mami hefto oɗo welam mo kemmi hanki o par ce que neɗɗo aɗa ummono hunde foof ara hen guilay tolof tolofaji guilay saqqeji guilay foof mais alhamdoulillahi rabbil alamina ko gumminimi oɗo haaju o wonani lewru par ce que mi ari ɗo hen mois d' août le 26 août gummimi ɗo duttimi France hooremi yaade garmi ɗo ko nden mbanmi inscription garmi ɗo hen mboɗo woota fellit han kadi arde ƴewde liggodade e wuuram ƴewde développement wuuram nde garmi ɗo hen duttimi ko nden on miijo aranimi mbimi yeehi jooɗa tan ha campagne jona jaaha joola e oto maɗa yirlo guuraɗo campagne ɗum ko yawade yimɓeɓe par ce que yimɓeɓe ma mbi jam mande o waɗni mbaɗa o andira politique ga hen politique mum hanno ko France Dakar mbimi non ɗum yahata il faut que mi yaaha mi yetto to jibinami ɗo to mbosu ngu dasa ɗo mi ara mi andina banda men mi yidira e banda men yiɗɓam sehilaɓam famille am kamɓe foof mi andinaɓe Polel Demba Law de ari wadde rentré mum politique ko jeeyi on sababu te nde ɗum ɓenni nde jeccitimi ko yiɗɓam sehilaɓam ɗo salo hande nene wi pub yimɓe somi salaki kadi ni en donkat no mbaɗiɗen interview o sehilaɓe yiɗɓe ɓe par ce que ɗum adi foof politique ko mbiyanmi ko lawol tan a rewat hen jettoyɗa walla ceela walla duttotoɗa caggal kadi ko hande tan hay goto anda janggo comme Allah waɗi kadi ɗum wonata mais hakkudeɓe ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ɓeɗo satiɓe mi ɗo ne wayi aduna foof min ari par ce que ɓe ko yiɗɓe jiɗiri saabi Allah ene laaɗo muɗum badade e Polel Demba Law haydara hay goto mabɓe wiyata mi meeɗi wadde ɗum mandat tugui France haɗo hay goto mabɓe wiyata kadi mi itti kadi hunde tottumi ɗum gari garde doole mumen gari gadde dañe mumen ɓe kamɓe kala ko waɗa ko kamɓe mbaɗani koye mabɓe ɓe ƴefti auto ji mabɓe ɓe ƴefti comci mabɓe ɓe coodi ɓe gari ɓe mbi foof ko yidde tan saabi Allah ene laaɗo mum wone mabɓe ni ko hanki min mi yiideɓe wone mabɓe ko hanki min mi yiide ko yidde nde tan woni ɗon ɗum noon ɓen kam koye Allah tan ɗaldumiɓe kamɓe koye Allah tan ɗaldumiɓe eyyi Oumar Doro Koumi ɗon mi jalat seeɗa par ce que min so tawi tan wonko jinnomi minen foof hande caggal Allah e Nelaɗo enen foof Sénégal hande din jiimaɗo men ko président Macky Sall nde jooɗimi e président Macky Sall paale mi andinimo min wa hokkudemi ko Allah hokkani so hokkiyam galle mi fintawo bam jogui état suuji te min hayso occasion mboɗon waali hen te mi wawa walde e galleji ɗiɗi so hokkiyam oto mi fintawo bam jogui oto te mi wawa walde jolde auto ɗiɗi kala ko hokkimi yo andu kam min mi ardani makko pour ɗum gardumi ko tinede e yiyede e wallodirde makko yiide ligguey makko ko liggi ko Sénégal ko minne wasata hayso yimɓam ɗiɗo wasata komi dañani fo mo jogui joom gallam mo jogui sukabam mboɗo jogui kadi miñam ene mawna mo jogui kadi yiɗɓam kadi wasata ɓen kadi mi addana ɗumen taw mboɗo andi wonko wonno jettora hen makko ko ɗum nde joddimi président Macky Sall ɗum waɗi min politique am hanno ko France hanno ko Dakar nde jooɗimi min hande ɓeydi addudemi ga henna so tawi ko yiilade tan poste mone wawno hebde taw ni mi waɗani bumbarta e bambarta taw mi waɗani ko ponmi wadde ko non ko Allah wi yomi heeb ko mi heɓat tan haysinno woni koye juuɗe Farba Ngom Farba finat tan wiya Polel da par ce que ɗum ko ɗum Allah hoddiri mais so Allah wi mi heɓata hunde hayso mi yettima mboɗo foppa paɗe Farba Ngom mi heɓata Polel addumi ɗo ko confusion addumi ko yiyande addumi ɗo ko yidde addimi ɗo ko mboɗo andi noon san naata e galle ko mbiyami ko il faut ndewa damal hande enen foof koye Benno Bokk Yakar mo wi Benno Bokk Yakar wi président Macky Sall kadi diwan foof wonmo fawi ɗon diwan foof won gardiɗo ɗon diwan foof won jeeyi ɗon gueɗal donc minne diwanam hande ko honorable député Farba Ngom maire de Agnam kanko woni hande jogui ga Bosoya donc somi ari mbawanmi ko rewde caggal Allah caggal makko omi liggodo e makko eyyi ko on banggue ɗum addinimi hono min banggue place walla yiilade min komi citoyen yëpp no yimɓe foof ni somi welama hande guila somi andi welama hayso hande so welama waɗa déposé candidat maire mais ɗum addanimi nde garmi ɗo rawande duuɓi tati jeyami mbanmi ɗo tourné pour yiyoyde sehilaɓam e yiɗɓam kamɓe jooɗiɓe ɗo hande catiɓemi ɓe nde jeyami wadde tourné pour yiyoydeɓe ala fof ko haala gonmi koye ƴamde pour yidde wonde maire mais somi yiiɗimo j'ai le droit mbo jogui droit mi waɗa candidat mais min ɗum umminanimi par ce que hay somi heeɓi maire min a wonata e leydi duuɓi capantati e ɗiɗi ngo sukaba ma nen toon tanen toon pina mbiya ɗuggito aɗa wona maire te saɗa wona maire y a des critères pour être maire il faut yimɓeɓe paama ɗum finata tan mi ari hayso komi janggoɗo mboɗo diplôme aji mboɗo wona maire non waɗi critère uji muɗum déjà min 14 village min goni commune amen 10 village o koyegalam meeɗa nadde hen les 10 village mboɗo andi yimɓe mabɓe mboɗo jokkodiri e mabɓe mais mi meeɗa nadde ɗon
sa meeɗa nadde nokku noon arta wiyaɗa ardo ɗumen yimɓe ne wawi jabronma gueɗe gotel saabu jiima jiiɗima saabi Allah to ngabbinma mbanma ɗon hono min mi yiiɗa nden wadde jinmi ko so mboɗo waɗa hunde yataw ko yimɓeɓe daari mbiya Poule Demba wonɗo sa woni ɗo enen nafa min sa woni ɗo emin tina emin jeehen koyamen te wuuro ngo leydi diwan men ma wat hen développé min ko ɗum jinmi ɗum waɗi min mi foɗanayi ɗum hayso wiyama dami wonde komi wawa sa wawa hunde a wawa ɗum addanimi te Farba ne so Allah wi o hokkam hunde tan hokkatam so wi tottatama hunde hayso mi ari e galle makko mi heɓata ɗum kadi wona ɗum addimi ko yidde rendede arde wonde caggal makko ligganade diwanam ha senti noon ha tenti hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye ɗo to Mbosowo dasa ɗo ko ɗum addimi Oumar Doro Koumé eyyi ɗum kam mataw mi haalata tan hono mi anda to gasata ɗen jaaroɗe neɗɗo kam ko wiyata ko sa wi neɗɗo wawi yobdema tan an yahi wi ɗaldumi Allah tan ko Allah woni joɓowo ko Allah wawi yobde eyyi puɗɗortomi remerciement noon ko babam Boumouye Demba Law Ndiaye par ce que babam min ko référence am baba widde tan ka ɓi Boumouye jaari foof haalaka noon kadi min babam ko sehilam eyyi sa yetti yuwi bamma ne a yettat yumma par ce que neɗɗo ko dañi foof ko Allah endu ko sam yummum hono Aissata Faty Ndiaye on mi yettimo mi yetti jinnaɓam arɓe hanki ɓene hono Aliou Law Ndiaye mi yetti kadi hono Amadou en kala jinnaɗo hanki garnoɗo tawe on ñalawma kadi mi yetti ɗum hono alay saago noon mi yettito sehilaɓe yimɓe par ce que ɗum ɗo Oumar Doro Koumé a wi haalta politique mais fof paala politique politique woni foof politique ko yiyande sehilaɓe ma yiɗɓe ma woppuɓe hajuji men hammuji men ɓen ala jobdu men te kadi min politique cikkannomi wona familial wona en jiiɗi yumma e baba tan forcément gonɗen wona en koddi tan walla yiiɗi kam tan wonma gonɗen ala min hande ɓeɗo arɓe ɗo ɓe mi wiyani yoɓe gar ɓe mbalen poti garmi ko min dañi ñalawmam mbanmi ɓe invité ɓe gar ɓe tawtore e ñalawmam min hande mbanmi ko entré en politique ko ɗo e diwanam ɗo e wuuram e caggal honorable député Farba Ngom kamɓe noon koɓe sehilaɓe taw wona politique ko gasata ɗo hitande duuɓi ɗiɗi so gasi kadi tan ko yimɓe payata koye gollum hono hakkude amen o ñaguimi Allah tan ko yo sukaɓe men nonnodir ɗum ñaguimi Allah kamɓe ko goto e mabɓe foof ko yiiɗi eko waɗi no hoore mum yo Allah waɗan ɗum Hawa Samba Seck nan ɗo debbo cubbalo yerimayo mo yarani debele bacca balamajo Oumar Diallo nan ɗo gorko mo Sinthiou Garba Alassane Sy Sawade mo sawata gacce gorko toroɗo mo torlani Alassane Sy nan ɗo Ummel Diallo pullo e keli kala min wiyata gotal dow jeeri gotal dow waalo yo Allah hokke jaam o monɗo Abou Kane nan ɗo toroɗo mo torlani o Abou Siane e Sala Dia aussi arino kadi kañumne hanki hooti kamɓe fof e ɓen ɗo ɓen kay kañumen mi ala jobdu men mi ala gablu men gorko mo Kanile Kannaraji kañumne yejjitake Mamadou El Hadj Ba ɓeɗo koɓe hanki taw hande arani ɓeɗo wona politique woni hakkude amen ɓeɗo ko yidde saabi Allah e nelaɗo muɗum ɓen ko ɓen kam min mi ɗaldanɓe Allah tan goto e mum foof ko yiɗani hoore mum ko moƴƴi e mum ko fewi mum yo Allah hokku ɗum naftorade goto mabɓe fof kadi oto tampade maire yo Allah hokku en naftorade ko dañƴen ko ɓeɗo ko duwaw tan mbawmi waɗande kono heddi ko mi wawa yobdeɓe so ɗum ɓennine sa yi tew tan on ko maayi alhamdoulillahi arama heewama hono tampere kadi nde coyniɗen hen foof Allah itte waɗanani en ɗum par ce que aɗa ummo e lawol jaaha daña tolof e lawol aɗa ummo e lawol kadi ko heewi caɗele keɓma e ɗiɗo wadde événement o kadi kalo ɗum foof kadi Allah dandi en hen te ñalawma o ne wulanno ha ɓuura ɗo kadi Allah ɓumni ñalawma o nde min de vraiment ko jettunomi Allah foof min de ko mbiyami ko min Allah komin joganima hono joganami par ce que ko foti waɗande fof mona waɗanami ɗum kala ko gumminmi junggo makko ne yanta hen so junggo makko yanti hen noon tan fewat Oumar Doro Koumé hoore fonnaɓe mi haalta par ce que yiɗɓe fedde yiɗɓe Poulel Demba Law ɓen vraiment ɗaldami koɓe Allah ko mbiyanmi ko tan min ɗo e wuuram min Poulel Demba Law somi darima mi yeccitima Dokka mi yeccitima Diagaraf mi yeccitima Diagoudine mi yeccitima Lam Diane vraiment haydara min hulani te mi hulata min kono kadi kamɓe alay saago mi rewa inde mabɓe Oumar Doro Koumé hono présidente Mare Ndaw ne wonde équipe muɗum Fa Ndiaye on jii darde muɗum korɗo bewɗo onne kañum on jii darde muɗum e événement he ɗo to jippiɗon ɗo ko galle Lam Diane dono Lam Diane tanum Lam Diane galle Saydou Samba Soro on kam vraiment Allah jogui jobdi Allah yoɓanmo yimɓe ne mbawno jippade e galle ma mbiya gadde ko ñamde mon gadde yarde mon gadde lelde mon hono haydara ɓe namdaki kala ko yimɓe gaddi ɗo tawa ɗo hen kanko e jeewo makko Kadia Hamidou Mbadji kanko e lembel makko Oumou Amadou e Dieynaba Mamadou ɓeɗon foof vraiment ɓe darima hen darde tinde ɓe darima hen ɓe toppitima hoɓɓe ɓe kamɓe en ɗaldat ɓe Allah hono kadi alay saago jetten Dakar naɓe goppi ko hajuji men goppi ko worɓe men goppi ko sukaɓe men ƴefti ko auto ji men gari hawrude e ñalawma o hono kamɓe en Faty Gadio en Nenam Pere en Amma Sy en Fa Sy en Banu Siré Ndiaye en Bintou Diop en kamɓe foof vraiment
mo limi kala juuma kamɓe kala momi haalaninde mum noon yo faam ko kañum puɗɗorimi te koye ɓernde he mbanmi ɗum hono alay saago noon ha joni yiɗɓe poolel ɓe kamɓe kam Madina Demba Liyan Bintou Hamid kamɓe wala jobdi mabɓe vraiment noon paame bandam e sehilama tellement komi wawa rewde inde moon mais kala momi haalani tan ko kañum puɗɗorimi te koye ɓernde he mbani Oumar Doro Coumé eyyi ko mbimi ko tan min kam Aly Ngouille Ndiaye mi ala gable makko par ce que nde garmi e parti he nde o jaɓɓi kam o teddinimi kadi min kadi hooram jimi joom suudu makko mboɗa yiya ene doga e social nde gandumi ne doga e social kañumne Allah waɗi hakkude amen hande emin liggodira hen ɗum noon woni Salamata Sow Pullo Jeeri borom naga mew min wiyatamo noon kankone hanki o ari e hawrude e ñalawma o arde e délégation makko timmuɗo o arde e bambaɗo makko hono ceerno bambaɗo de passage a salminama yimɓe foof gandi ceerno bambaɗo kañum yahata e kecce wonata e kecce kankone o ari hanki e ñalawma o yante amen donc mboɗo jarno bandiraɓe foof won yinnoɓe arde aussi dañani yettade kadi mboɗo jarno kawam Abdoul Djiby Ndiaye onne kadi ari hanki hawrude e ñalawma o eyyi won yinnoɓe arde kadi yimɓe ne gandi foof temps o ene faaɗi temps o kadi yimɓe foof wonko gone e dow mum ko wayno inspecteur Djiby Sy vraiment o yiɗino wadde feere fof hawrude hen mais noon Allah kadi jaɓani kankone wonko wonno e dow muɗum ko wayno oɗo e joom suudu kadi hono honorable men jeewowo galle hono honorable men député Farba Ngom hono Hadja Diary kanko Diary Niang madame Ngom kanko kadi aussi o yiɗino hawrude hen mais kadi Allah hoddirani donc ko yiɗino hawrude hen ko ne heewi mais kadi saaha haɗani e goto eɗen jarnoɓe garɗo hen en Allah jarama mo arani hen Allah jarama par ce que kala duwinoɗo hen kadi Allah jaabimo duwaw o ko ɗum tan sohlano par ce que mbaɗa hunde neɗɗo hoto ƴeew quantité o yo ƴeew qualité min mi sohlani quantité o so quantité wonno hanki wona otoji gooti garata partout mais ko qualité o cohlumi min ko aranimi ɗo pour min ko or Guure Saraƴ ene gaari ko wayno Lumbal naɓe gaari min mi meeɗa yiideɓe ko yiide Poolel Demba Law tan gaari ko wayno Balaji naɓe ko wayno Jawguel naɓe ko wayno Diourbol naɓe Thiaski naɓe kala tan no commune o kam fof ɓe gaari Dialañol naɓe gaari koye ngalam mataw ko goto meeɗiya toon ko wayno Dabia naɓe gaari min mi meeɗa yaade Dabia Hoode naɓe kawam kadi Iba Diallo Jeeri en ɓen fof mbaɗi hen dole mumen kala garɗo mo arani vraiment kamɓe fof ɓe jarama fedde amen kadi mi yejjita neɗɗo yejjita ɓe wadduno génération fedde amen fedde renduɓe saaha e gardugol Amadou Dramé e Amadou Ly ɓenne gaari vraiment garde e dole mumen ɗum noon Oumar Doro Coumé sen mbiyeɗen kala tan vraiment ɗo mbaɗani ñalawma mum fof gasata anne kadi Allah jarama Poolel Demba Law ne wawno wiide ara jaaden walla kadi jiiya Poolel Demba Law mbiya mi yahani par ce que ko mbawɗa dañde toon e yimɓeɓe a wawa dañde ɗum e Poolel Demba Law mbuɗu mi waɗanema ko garal saabi Allah e nelaɗum anne de aɗa ñagane ko mbatta ko yo Allah yettinoy to jiɗɗa yaade to yo Allah newnane kadi to jiɗɗa yaade to Seydi Coumé an e Oumou Sy Ba walla jarama on jarama vraiment Allah jarama kadi on jarama